weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma fedde sukaɓe heblo Afrique weltare Ayawo TV takkusan yoni ha toon to silɓe silamaji galle Ndiaye Aboubacry Oumar ko on takkusan yoni ha toon to kay hayɗi galle Ceerno Amadou Tidiane Ba toon to Moderna ko on takkusan yoni ha toon to Likseyba Gorgol galle Khali Abouba ko on takkusan yoni ha toon to julmaji demɓe to galle Sar Abdoulaye Sarr ene jeeya e gardidi kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie leydi Mauritanie kañum e Union européenne mbawi hono sifodirde ko fate banggal cellal taw ko dumuna ujunaji ɗi nogas joyi ujunaji ɗi nogas e jeeɗiɗi jagorgal leydi Mauritanie ko fate hono ndenka hannana Wulu Sidi o yilnoma toon to Algérie ngam wawde ƴewde hono nonde makko toon ko fate hono kisal taw kadi ko dongre Sahel to leydi Sénégal toon dey hono Alioune Tine wawi wadde hono haalande mum e ngam wiide kay taw ko ɓen wonande hono Pastef yo kormo ɓen hujjankoɓe mumen dandunoɓeɓe sagande ɓe daño caɗele hande leydi Sénégal kañumen jogui hono ustare mawde e duttugol e joomum on biyeteɗo hono Mody Gandiaga taw ko professeur droit toon to ICAD men jaɓɓo Ama Samba Lo e gargol toon jillu Papa Ale directeur RTS toon to Gambie ene wayno dey toon ko ñawurdu mabɓe towduto kañumne wawa ƴewtade kay e gullatagol ko fati hono ɓen julnoɓe sukaɓe to leydi Mali kamɓe dey ɓe calima kay goppirgol wonande on biyeteɗo hono Abdoul Aziz taw El Hassan taw ko toon to kuura mo CPI jaganon toon taw ko mo neɗɗo waɗ boniyanke mawɗo min jaha toon to Nigéria Tchad Ghana to Jolam Jaberi min jaha toon to Faysé leyɗele denduɗe Amérique Israël kañum e Ukraine haro goɗɗe joni joni min jaño e kabridi kawis Allah cuuɗiɗo ettiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol toƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde endam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32
466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkondita koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkondita koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkondita koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkondita koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkondita koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama. salaaji aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ne safa rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibrom ɗogam sitta rewɓe rokkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji kojjadino ɓalawala darwala kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrane wonduɓe kista fibrom ɗogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrane ɓen wonduɓe koyɗe musoje kecceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓutoji kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrane ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no opéré so tawi on jokkodiri joni joni certa hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuro jinneji so tawi oɗon mbaldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tijane Diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje goragu ene yawrane ɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴetta ɗum joni moosa no fure no furo façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awra ɗum joni joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris laamoɗo ko leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott to leegal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓiyi ko tawteɗen mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawteɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala ne tawe ɗon sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbadden dando faade makko tode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe weltare Ayawo TV min ngari yettinde mon hono computer mon e ɗemgal pulaar e ñalawma hannde o tawa kadi ko alatare no gas lewru setto ujunaji ɗiɗi e no gas e joyi ko adi enen jaɓana hono kaburuji men ɗi ene wayno ene jogui ɗo ustare taw kadi ko on biyeteɗo hono fama acca mbocci cagguiɗo ɗo e ñalawma hanki o birnoyeteɗo hande to takkusan toon to Ngorel taw noon ko jinnaɗo gorko o wiyete ko wiyete Mouhamadou Bilali Mbodj taw noon yummiraɗo ko acca ɗum ɗo Rouguiata Sy ɗum noon en dendi en mbi walla yurmoɓe yafoɓe harnoɓe aljanna oɗo noon ko toon ko Abdoulaye
hono jaw ɗum noon e kañum e joom suudu mum ɓen noon kadi wiyewod Bilel Niang kañum ne canki ko toon to Atar enen mbiya noon kadi enen duwono kadi bandiraɓe kala e unde ɗo ustare ɗum noon taw kadi kamɓe ɗo ɓe mbirlete e sanga waktuji kadi 17 ɗo e taw ko genale Nouakchott ene mbiya noon yo Allah yurmoɓe yafoɓe kamɓe fof e mayɓe julɓe fof ɓe hakkille Mustafa Karim ɗum noon toon to hono kaɓɓirɗe eɗen fate hono nate ɓosoje ɗe ko Saydou Abou Ba taw ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbocci ɗum noon no mbiɗen e gardidi hono kabaruji men ene wayno dey ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wayno ɗo ko fati noon e cifodiral hakkude leydi ko Mauritanie e Union européenne ko fati hono o cellal ɓe mbawi hono wadde ɗum gam wawde kay yagnude ɗum e fandare nde noon ko wawde kadi wadde ko wiyete développement durable ko ɗum noon Mauritanie noon e Union européenne mbawi wadde ngal ɗon cifodiral ko ñande talatare 15 lewru 7 ujunaje ɗe nogas e doyi taw noon cifodal ngal ko wawde kay wiide wonde ene ƴeewa on dumunna fodde ujunaje ɗe nogas joyyi ha ujunaje ɗi e nogas e jeeɗiɗi ɓe mbawa wadde hen ɗini hebloji ɓe mbawa kadi wadde hen ɗon wonɗen golle taw noon koye hello mabɓe Facebook ɓe kanko jagogal ko fate hono cellal o wawi hono beyinde ɗum o wi noon ɗum ɗo foof ko wawde tengtinde e wawde kay sebbinde mate kay cellal ngal ene wawa kadi on yawrude yesso no feewi ɗo ko jagogal ko fatte e ndenka kañumne de e nder kadi wasde kay kono dejde dongre nde e waɗede caɗele gonɗe hen ɗe dongre taw ko Sahel nde ɗum noon kanko jagorgal ngal o wawi hono yilloyade toon to leydi hono Algérie kanko noon e wawde yidirde e nande makko mate kay aɓe kalda toon ko fati noon e deƴere dongre nde taw ko Sahel o hani e Sahara occidental o mara deƴal kay ene wawa kadi kono artude hen ɗum noon o wawi hono jaɓademo toon e nder ndiɗon mbadi chef d'état major taw komo armée nationale populaire woni AND taw ko général mo armée o Saïd Sagariha taw kono on jaɓɓimo to jagorɗo to e kañum noon ene wondude kadi o wawi kadi wono yiide ɗon ko fatti kadi taw ko joɗorde état major toon ANP wonno ko ñande alarbare 16 lewru 7 ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko noonne kay kanko on jagogal holliti hono Mauritanie kanko e sete makko Hanana Wulu Sidi ɓe mbawi kadi kamɓene wawde kadi yindirde e gaddude hono leydi ndi hono Abdel Majid hono Taboun ɓe mbawi kadi yindirde e mum gam yewtidde mum ko fati ɗon e oɗon jillu taw ko ligguey e wonde kay coopération hakkude leydi hono Mauritanie e leydi kadi taw kadi ko Mauritanie mara kay ene wawa ngarɗude no feewi hande ko ɗon e leydi hono Mauritanie ene wayno ɗon ko kanko hono ko fati e oɗon taw ko kanko woni gardiɗo patron-ñeɓe leydi hono Mauritanie ɗum noon o wawi wiide noon e kankone ko wayata ma ɗo e nder leydi hono Mauritanie wawa wadde ko fati kadi taw ko usine mawɗo pewnowo ko fati won acier taw kadi ɗon fandare nde ko ɗon ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom taw mbawa wadde usine ɓurɗo mawnude e dongre Afrique nde ɗo kanko noon gardiɗo kadi taw ko dental ɓen patron-ñeɓe ɗo leydi Mauritanie Zeyne El Abidine Wulu Cheikh Ahmed o bayyini ɗum ko caggal kay nde ɓe guddita liggueyaji mabɓe ko fati kay taw kadi ko fati kadi e uddurgol koɓe mbiyata ko mbiyata ɗo joni koɓe mbiyata wonde kay expo taw guddirnoɗo ɗo hen o wawi wadde kankone ndeɗon haalande uyi noon wonde usine o de ma waw kadi koppereje mum taw koɗo projet ma won 60 milliards kalis men ɓoyɗo o taw noon ko ɓen alɗuɓe leydi hono Mauritanie mbawata yaltinde ɗen koppereje ɗum noon ɓe mbawa kadi wadde oɗo usine taw ko pottama lamijo taw noon koye oɗo deuxiéme édition o wawi haalde ɗon on biyeteɗo expo taw kadi ko Mauritanie 2025 o haalno ɗum noon ko ñande alkamisare ɓennude ɗo nde hande ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wayno de on société biyeteɗo hono Kinross taw kadi kañumne fandare mum kay ko yidde kay wawde kay wadde ɗen taw ko liggey ñencude mum fodde 5 ujunere on taw ko kanŋe e ɗo e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi hayso tawini ɓe mbawi hono dañde hono caɗele wonno ɗen kono noon ɗum tan woni kay fandare mabɓe ɗum e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum wayno cumu waɗi toon to Tagias toon to on société biyeteɗo hono Kinross kankone ɓe mbi noon hay ɗum dey no wayni
fof waade noon duuɓi nayi caggal ɗum ene wayno kadi ɓe mbawi kono dañde kadi wono caɗele wonde goɗɗo kono noon ɓe mbawi on artude e wawde wadde temedde jeegom e nogasi ɗiɗi ujunere e temedere e capanɗe jeenayi e nayyi taw kadi ko on so ko kanŋe e hirade ujunaji ɗiɗi e nogasi e nayyi ko heddi ko noon e wonɗen gueɗe taw kadi ɗon taw ko oɗo groupe mo leydi hono Canada wawi wadde ɗum ɗon caggal ɗum kadi ɓe dañi kadi caɗele goɗɗe ko fati noon cuumu toon to décharge mo ɓe mbiyata hono broyeur taw kadi ko ogirde to taw ko kanŋe to tajeste mo leydi hono Mauritanie Kilodos Gold ene wayno nde oɗo saaha kamɓe mbi wonde fandare mabɓe ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi ko wawde wadde kay fodde temedde 5 ujunere ons mo taw kadi ko kanŋe o e hirande nde gonɗen nde ujunaji ɗiɗi e nogas e goho e nogas e joyyi e nder ɗiɗon mbogoɗon bayyinago ñande talatare 15 lewru taw kadi ko setto nde goɗɗen ɗu on compagnie mo leydi hono Canada wawi hono bayyinde ɗum wi wonde noon hayso tawi ɓe dañino ko ɓooyani ko kadi caɗele mbaɗe noon ñande wonno ko ñande 14 lewru setto ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi kono noon mbi kadi ɗon taw kadi ko ngun cuumu mbannogo toon ngu ñippa taw kadi ko ɓuuri yawde e ƴaccade ha hande ko ɗo e nder leydi hono Mauritanie e nder laamorgo leydi hono Mauritanie leegal noddetegal hono tayaret woni premier ko goto e leeɗe ɗo e laamorgo leydi hono Mauritanie toon de ene wayno caɗele ko fatti noon ha e viol ko fatti noon hay e wonɗen gueɗe diftotoɓe kaake janane e bonnoɓe toon sukaɓe rewɓe ene teska ngal ɗon leegal kay ko leegal ɓurgal bonde e leyɗe no fewi nde tawno wonde oɗo suka gorko biyeteɗo Ahmed Mahmoud Wulla Beyni kanko ummino ko toon to Doche Liya waɗɗani noon Médédra o arno ɗo koye jilluɗo e nder ngal ɗon leegal ngal kalɗen tayaret saanga noon 21h jamma amo jogino hono portable makko ko ɗon tan on suka goto yima mo jogui yinno ko heptude oɗon portable ɓe mbadi noon ɓe mbawi kadi wono yettodirde e ɗum noon ɗoɓe kaɓanno ɗon ko on o suka gorko tan nanne makko laɓɓe tan ɗum noon ɓandu ndu ɗum noon ka ɗon tan kañumne reefi ɗon ene doga hawre noon auto police e soydima mo doga tan rewe makko jaggimo taw noon yimɓe kalde mbi wonde ko kanko dey yuwi oɗon leeliɗo ni woni ɓe nawi on hôpital kono waɗi tan ko ñalawma goto hawre e joomum ene mbiya tan ngal ɗon leegal kay ko foti kay ko yimɓe kay foti kay ko rentade ɗumen ɗon habaruji men e leydi Mauritanie ɗo kaaɗi to leydi hono Sénégal ko toon dey ene wayno ko toon paaɗen ene wayno toon to leydi hono Sénégal toon Alioune Tine kañum dey kañum ne wawi kadi woni wiide wonde kanko woni taw kadi ko président fondation taw ko Afrikajom ene wayno dey centre o wawi wadde kankone bayyinande makko e tweet ene wayno kono omo jabto taw kadi ko ɓen taw kadi ko ɓen Pastef naɓe ko jalno e makko e kaldimo toon e haala ene kadi niŋamo wonɗen niŋole kanko noon ko organisation mo ganduɗa ko tawi ko fati haqqe aadi ko ɗum ɓe toppiti toon o wino noon ɓen yoɓe gandu kamɓe ardiɓe hono Pastef ka ko noddi toon yoɓe mbawa ɗoftade haqqe aade ɓe mbawa kadi andude ɗum noon taw kadi ko hormade e kala neɗɗo e kadi ɓe mbawa ko hormade ɗum ɓe mbasa kadi yejjidde kadi ko ɓen ɓeɓe ñiŋata joni ɓeɓe kalata joni ko ɓen kadi mbaɗonnoɓe kadi taw kadi ko ɓe dartanoɓe ha kujjaji mabɓe hono jolta caanga kay nde ɓe dañi kadi caɗele ɗe caggal kay ko ɓenni ko ɗum noon haɗoɓe jejjid ko joni hay soɓe gari e laamu yoɓe gandu kam wonde koɓe kaali ɓe ganduɗa koɓe jeeyi ɓe mbawa kadi hormade e kala neɗɗo ɗum noon wona e kala ko ɗum ɗon ko aɓe mbawa kadi haalde wona ɗiɗo haalluji e ɓen ardiɓe haqqe aade ɗum noon ko caggal kay nde ɓe kalno kadi e gueɗe kamtonide nde leydi ndi waɗata joni ndi ha tengti noon e on mbiyeten wono Abdou Nguer ko waɗete ko ɗum ɗon woni haalande makko o wi noon ɗum ɗon fotani wonde Mody Gadiaga ko professeur droit toon to ICAD ko kanko hawre ñande hawre jomuy ko ñande asatare ono ɓennude 10 lewru seeɗa ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi kanko noon ko universitaire kanko Mody Gadiaga noon ko fandiyanke to banggue droit constitutionnel kañum e droit pénal kanko noon cankiɗo no mbiɗo ni ñande asatare toon to Dakar kanko noon o wawi kadi wadde gueɗe kewɗe no fewi e taw kadi ko rendo ɓen taw kadi ko hani e média kanko noon e serani kadi e kala saaha wadde wittoji ɓurɗi luggidde toon to faculté de science juridique taw kadi ko politique toon to université Cheikh Anta Diop nodduteɗo ICAD ɗum noon o waɗi toon gueɗe mantiɗɗe no fewi ɗum noon yimɓe kala keerani e haalde ɗum e wondemo taw ko fandiyanke kadi waddemo e kala saaha taw ko woni ɗin kadi débat ji
ko fati noon e nder fadde kay ɗo kadi hono leydi ndi ha tekki noon e nder radio ji ɗi e hani e ɗin journée ji o serani e wadde hen e ɗen taw kadi ko gueɗe pattam lamije toon hande ko Sénégal ene wayno dey toon ko caggal kay nde huniyankoɓe toon to Casamance mbawno kay riwtude ɓen wadde buniyankoɓe taw kadi ko joguitiɓe no fewi e jara tan koye bitikaji ɗum noon mbawa kadi ɗumen caggal kay ndeɓe jiiɓiɓe noon toon to wuuro nodditen kono jinaki e ɗum noon ko toon noon ɓe mbawi kadi riwtudeɓe tawno groupe o mbiɗen wonde ko joguitiɓe no fewi e onon saaha noon woodi e mabɓe barmuɗo hen goto noon e kañumne yiitaka ha ɗo saaha mo kalten ɗo wonno ko ñande alarbare 16 lewru setto ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi men jaaha ha toon to Madina Gounass ɗum noon wuuro teddungo ngo ƴeewen noon hono jillu oɗo biyeteɗo hono ale taw ko directeur mo RTS janoɗo toon jillu ɗum noon min katto joni Amadou Samba Lo e ɗum noon e jillu makko ngo wonno Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alassane Oumar Mbodj mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe anodinima Alassane Oumar Mbodj ñalawma aset 19 avril hanki o yillima wurtito ngo Madina Gounass on biyeteɗo Papa Alé Niang noon ko gardir RTS mo Sénégal RTS mo Dakar kanko artide modede saaha kanko noon holliri guila Allah artimo RTS o noon o yellima e galleji diine kewɗi e nder wuuro ngo e nder leydi ndi torakala machallah ko ɗum saabi e ñalawma aset hanki o yilli wuuro tidde ngo Madina Gounass o ari ɗonde ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba haalif tidde Madina Gounass gam salminde ɗum e juurade ɗum kono kadi e ñaga ɗum duwaw e nder leydi ndi e ñagade duwaw e dongal ngal o rondi ko fewti RTS mo Sénégal o holliri ceerno RTS to fof rendi ɗum RTS ko leydi ndi kala rendi ɗum dendagal ɗemɗe leydi kala ene kaala e nder RTS ɗum saabi noon ala heedi heede ala ɓurnude ɓe oppa ɓe fof foti fof kadi rendi hen woddiri noon ko arde tan salminde no waɗi e guure diine keddiɗe kala e nder Sénégal guila o jooɗi on saaha kewɗi hen o yettima ɗumen hande o ari ɗo e wuttudego Madina Gounass o holliri omo jogui weltare mawde nde Allah kay yettinimo ɗo wuuro ngo yettinimo ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba ceerno kadi wawi kadi weltade e sawtol makko weltade jamtol makko ceerno weltima hen no fewi holliri kadi Sénégal ko hoore wotere ha gora ɗum feccude Sénégal ko leydi gottiri ha tengti kadi RTS ɗo ardi ɗo yo ande goɗo foof rendi yo joom fondu anda foof o fondi jeeɗum o holliri noon ko ceerno wima kadi yo ɓennu o yaha toon to Dakar o yiya Dakar o barkinoro nokku o Allah waɗi o ari toon to Dakar o woni asetta hanki o hawri kadi dendagal ɓesgu dendagal kala ene yano toon dawde dawol gam fittude Dakar e kuuɓal hawri noon dendagal ɓen kadi wonnoɓe toon mbawi ko wadde lasal mbawi kadi jaɓɓademo hawa yetti hawa jippi hawa naati Dakar ceerno hawa yiili yo koye Dakar o fammina hen ko heewi holle kadi weltama ko no fewi kanko yettademo e oɗo nokku cuɓaɗo e oɗo nokku labɗo tedduɗo o weltima no fewi dendagal délégation makko kanko Papa Alé Niang nan o weltima no fewi e garagal makko wuuro ngo hawa yetti kadi toon Dakar Madina Gounass e yamirode ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba mo haalirtede Madina Gounass Alassane Oumar Mbodj ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Alassane Oumar Mbodj. Amadou Samba Lo Allah jarama a jarama e kumtal lamgal ɗum noon en ko an uddi kabaruji men e leydi hono Sénégal ɗum noon paaɗen ko toon to leydi hono Gambie ñawordu mabɓe mawdu townu ndu holliti ma ƴewto kay wullitango addango toon ko fewti noon e julnugol ɓen sukaɓe rewɓe e nder leydi ndi kala gila noon e hitande ujunaji 2015 koɓe hannoɓe ɗum ɗon hutorede toon e nder leydi ndi kono mbi wonde yimɓe ɓe jiɗɗo oɗo saaha ko ittude kuule kay pawnoɗe e ɓen yimɓe waɗannoɓe ngal ɗon hono baɗal ɗum noon ko ɗum tigui ɓe jiiɗi ittu toon to leydi hono Mali ene wayno dey toon ko fati hono oɗon baɗɗo bamon hoto duuɓi jeeɗiɗi e nder tawa dumbirɗi toon on jihadiste takoto ko jeeyaɗo leydi hono Mali nodduteɗo Abdoul Aziz Al Hassan ɗum noon ko nangoɗo toon to cour pénal international ɗum noon ene wayno dey o waɗi toon duuɓi noon kewɗi no fewi kanko noon oɗo o jeeya koye talnalde ɓen seɓɓitiɓe noddeteɓe Ansar Dine en kamɓe noon ɓe mbawi wonde kadi ñawdemo toon guila kay e nder novembre e toon cour
oɗo mo noddete wona CPI ɗum nene wayno tawi ɓe mbaɗi noon mbaɗon ko duuɓi 10 e nder dumbuɗe ɗum noon o wawa kadi caggal kadi nde o wawi wadde gueɗe kamtude e ɓen ono yimɓe hani koɓe nodditi kadi ko wiyete kono crime de guerre ɗum noon nde ɓe mbanno toon nde ɓe jagguno toon to Tombouctou e taw koto oɗo groupe Al Qaida Maghreb taw kadi ko islamique mo noddirta kono attimi wonno koye avril 2012 ha e nder lewru silo woni janvier 2013 ko noon e oɗo saaha laamu sabbordu ngu ko caggal kay nde mbi wonde aɓe goppitamo toon ɗum ɗon hay so tawi duuɓi makko ɗin timmi leydi Mali dey sohlani kay ko woppitede may o oɗo saaha mbi wonde koye jaadani kay eko mbiyata wonde amo woppire toon ɗo ko jagorgal hono leydi Mali ko fati hono ñawore kañum e haqqe aade mbayini ñande alkamisare ko fati noon wiide wonde ko taw koto malinajo biyeteɗo Yaya Cissé kanko dey ko jeeya koye nder leydi hono Mali cokanoɗo ɗo e nder leydi cokanoto leydi Mauritanie gila 2012 caggal kay nde on waɗa kay e nder geƴƴelle o saabi ɗum noon ko wawde kay wiide wonde ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko kanko on touriste goto toon to Nouadhibou ko toon dey wiya wonde amo tuuma e ɓen wardemo ɗon nde tawno wonde leydi Sénégal leydi Mauritanie kañum e leydi hono Mali ciifodiri nanodiral hakkude mumen ene wawi so tawi neɗɗo waɗi ga wonɗen bonande ene wawi kay wawde kay hono artirede toon ɗum waɗi noon ñawore makko toon to Nouadhibou waɗino ko gila nogas e jeegom lewru juillet 2010 kanko Yaya Cissé noon o jagga toon ko gila 3 lewru mars 2012 ɗum noon o wawi noon ha ɗo wiide wonde kay kanko dey o jeeyaka e ɓeɗon warɓe oɗon neɗɗo nde tawno wonde nde gallal baɗal waɗade e on saaha ko jaltunoɗo hono leydi hono Mauritanie ha gasi ɗum noon kono noon ɗum fof waɗi noon procès makko wawino waɗede gila nogas e jeetati lewru juillet 2012 ɗum noon taw koto ko cour criminel mo Nouadhibou on waɗi ɗum ɗum noon ɓe mbawi kadi wadde kadi ko wiyete kono cour d'appel ko wonno ko nogas e tati lewru décembre 2012 ɗum noon caggal ɗum noon ene wayno cour o wawi kono ɗumni ɗum kadi ñande 4 mai 2013 e oɗo saaha noon ene mbiya tan wonde kay o yeehi toon to leydi hono Mali ma won heɓa mataɓe goppirmo walla ala ɗum kam heddi e oɗo saaha koye junngo leydi Mali ɗo ko Nigéria ene wayno sénatrice mabɓe mo leydi hono Niger biyeteɗo Nalasa ɗum noon ko kanko dey itta e golle makko ɗum noon caggal kay nde wi wonde on gardiɗo kay taw ko suudu mabɓe Sénat e wawi kadi hono wiide wonde ene ɗaɓɓiramo taw ko fijirde waɗamo wonɗe ene gueɗe ɗum noon addinimo caɗele no feewi hani ɓen mbawi kay yande e galle makko ɗum noon o wirno laamu ngu ko kañum ene poti toppitade hono taw kadi ko gurdam makko hawo wawa kadi ɗum ni nde hisde e ɗum noon ko mbiyata wonde aɓe mbaɗa ko ɗum noon ene wayno dey ko ɗum yardata noon kaafe e nder leydi kala en teskoɗe noon Nigéria ko leydi ɓurdi hewde yimɓe e nder dongre Afrique Tchad ene wayno dey ñande 17 lewru setto 2025 toon to Tchad heewi e yimɓe ɓen wonnoɓe dumbirde mo toon to Mogo taw kadi ko wuuro wongo e hakkude leydi ndi toon de ɓen mbawi kay dogde e tawron dumburdu ndu toon to province moɓe noddirta hono Guéra ɗum noon e wayno dey e doggol maɓɓe ngol noon heewi e ɓen gañiɓe toon taw ko gañande musidɓe no feewa e caggal hono dugdu maɓɓe toon to Ghana ene wayno dey wono ko fati noon e mandat d'arrêt international mbaɗanoɗo kay taw kadi ko leydi wono Côte d'Ivoire faade e Guillaume Soro on mernoɗo wonde kadi taw ko jagolgal maɓɓe ɗum noon wawi arde toon to Accra e nder kay daroɗɗo lewru nduɗo ndu gonɗen setto taw noon o wawi kadi kanko won noon no mbiruɗon ni gonnoɗo jagorgal maɓɓe toon ene wayno dey ko oɗon ari toon ngam wawde kay yillade toon ha ni e yillade kay taw koɗo ko ɗon yillade on biyeteɗo hono Kowan Nkrumah ɗum noon taw kadi ko yanade mum taw ko kadi on mennoɗo wonde gardiɗo hono leydi ndi mbiyeɗo hono Jerry Rosling e taw kadi ko wawi kadi ko fottide kadi e oɗon taw kadi ko gardiɗo leydi ndi e oɗo saaha mbiyeteɗo hono Dramani Mahama ɗum noon ɓe mbawi kadi ko yewtide toon e wona e ɗen gueɗe jolam jaɓeri pour ɗon ko leydi
Français ton dey leydi Français ene wayno dey ono oɗo taw kadi ko secrétaire national des écolistes ko fati noon e jokkudal hakkunde taw kadi ko wiyete taw kadi ko être vivant kañum e taaridi mum wonde tawno wonde ɓe o dañi taw kadi e nder wotoji ɗi mamo capanɗe jeeɗiɗi e nder capanɗe jeeɗiɗi tati e nder temedere kanko noon oɗo fanniyanke ko fati e wonde kadi taaridi ni hani ni ko fati ko tagoɗo gurnadi kanko biyata ko ɗo Marine ande Toudelier ene wayde o wawi kadi ƴettude taw ko poste makko wondemo secrétaire national taw ko ndi parti o wonno ko ñande 19 lewru kadi setto ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi fodde noon capanɗe 14 ujunere ɓen kadi naataɓe ene wayno noon taw kadi noddanoma toon ay ngar pour wawde kono wodde toon leyɗele dendude Amérique dey goni taw kadi koye heñade e gam ittude taw kadi ko oɓirde taw kadi ko cuivre toon to Arizona kanko noon gardiɗo hono leyɗele kono dendude Amérique Donald Trump kanko dey o yiɗi tan ko ɗum kanko ni administrateur makko aɓe kiñori oɗo projet ma waw kadi toon to Arizona e wawde ittude ɗeɗo taw kadi ko oɓirɗe ɓurɗe mawde toon e ɗum noon haɓe mbawa kay wawde kay dañde hen koɓe jiiɗi ko ɗum noon koye laabi mabɓe ɗiɓe jiiɗi ɗum waɗe ko ɓuuri yawde e yaccade Israël toon dey ene wayno gardiɗo hono jagorɗo mabɓe to Israël toon no Benyamin Netanyahu ɗum noon caggal kay ndew waɗi kadi haalande ñande asatare 19 lewru seeto ujunaji ɗi e nogas e joyyi caggal ɗum ko fati kay e diwtugol taw kadi ko Hamas taw kadi ekoɓe eɓɓuno ko kamɓe Israël naɓe hono ko fati e dartingol jayli ɗi e wawde kadi hono woppidde ɓen kadi ko otage uji en ɗum noon kanko gardi hono jagorɗo ɗe o wi noon mabɓe kamɓe aɓe jogui kono laabi mabɓe kadi ko fati kadi e yiyande mabɓe e wawde kadi wadde kay ko ɓuuri yawde taw ko pression ɓurɗo foof mawnude no feewi mate kay ma ɗum kadi laato kamɓe Israël naɓe koɓe mbi ko Ukraine gardiɗo taw kadi ko leydi taw kadi ko Russie Vladimir hono Poutine wawi kono yamirde ɗin troupe aji taw kadi ko Russie noɓe kadi dartinta jayli ɗi wonande noon toon to Ukraine taw kadi ko fati noon e tawde koye pakka o ɗum noon fuɗɗoto ko ñande asatare fuɗɗi ko ñande asatare 19 lewru setto ndu gonɗen ndu sanga waktuji 15 ɓiijo taw ko temps universel ha noon jamma ñande alatare fayi ñande altinare ɗum noon madde kay mbaw fade kay ono Kiev e ɗum noon mbi wonde kamɓe foof yoɓe mbaw dartinde kono jayli ɗi gam ɓe kadi ɓe pofto ɓe poftina ɓen toon to Gaza ko toon battidirɗen gila kay taw kadi ko bayyinago e cankogol taw kadi koye nder yontere mande ko ɓe mbawi won waɗande kay hono hommage e kadi ko oɗo kadi photographe kadi ko windiyanke leydi hono Palestine Fatima Hassouna ɗum noon kanko de e gila kay e yimɓeɓe mbawi wonde wadde kay gueɗe mumen mantinde e rendudemo kadi hommage e nder médiaji woni kalirɗe ɗe hani réseaux sociaux ji ɗi e wonde kadi daranademo kadi e wiide kadi nde ɗo mayde no wayi taw ko peral e nder bombardement taw kadi koye toto galle makko ɗum noon dey waɗi noon ɓen jaydiyankoɓe wono bettere no feewi e mbawi kadi hono kadi ruttudemo teddugal ɗum noon kanko hunde e taw ko jayɗe do Gaza foof gasi ha laaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene wayno to nate osoɓe to ko miñi men Saydou Abouba to Likseba Gorgol toon to Madina Gounas ko Amadou Sambalo tawɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbodj yo jaam jogomi jogo mon